de fer avec 2000 missiles. Ils avaient annoncé saturé avec 2000 missiles. Qu'est-ce qu'ils ont fait ? Une centaine. Ce qui prouve bien qu'ils sont effectivement, sur un plan purement militaire, relativement désorganisés. Et puis surtout, ils ont été totalement pénétrés par les services secrets israéliens. Les services secrets ont quand même... C'est l'un des enseignements de l'attaque israélienne hier, en décapitant le chef religieux, le chef de l'état-major. On le sait depuis Nasrallah, hein, on le sait depuis le Liban qu'ils sont très forts. Donc c'est qu'on n'est que dans la poursuite, hein, finalement, de cette offensive massive des services israéliens visant à détruire finalement, hein, ce qu'ils veulent, c'est détruire. Assalamu aleykum, jama julɓe kala ko wontirɗon, mi torike on partage ane yewtere nde meɗen ɗen hannde. Mi ƴettana en ɗo révélation fewndiɗo seeɗa, donc ƴettana en yewtere nde. L'Iran, enfin, le régime iranien, là, qu'est-ce qu'ils ont fait ? Ils ont fait, je vous donne juste un exemple incroyable. Ils ont réussi à pénétrer suffisamment les services iraniens pour savoir qu'en cas d'attaque, tous les généraux qui s'occupaient des missiles se retrouvaient dans une pièce particulière, dans un endroit particulier. Et qu'est-ce qu'ils ont fait ? Ils ont juste tapé dans l'endroit en question. Donc ça montre à quel point finalement ce régime est vérolé de l'intérieur aussi. Parce que pour tous ceux qui sont allés... Pour avoir des informations, ça veut dire qu'il faut des traîtres. Voilà. Pour tous ceux qui sont allés en Iran, comme Vincent et moi, Haray, assalamu aleykum. Mi hiwrike on fof, partage ane en live meɗen on moƴƴa moƴƴa noon. Hannde meɗen mari ɗo yewtereji ɗi duwa ɗon faamude, ono wonɓe yaltude ɗe balle ka sakkitorum ɗo, on yi'i ko feƴƴi kon hakkunde Iran e Israël. Donc, haray noon, ɗo wona yewtereji goo no toon mi arata yewtugol on ɗo, kono mi yewtira on ɗo fii on faamu, surtout communauté an on, Guinéen on. Donc, ɗe balɗe ɗo, on yi'i ɓe annda ko ɗum fewndi ɗo. On yi'i ini Almanɓe ɓen kadi, recrutement ɓe ɓe jokki on. Donc, en yi'i ɗo programme ji ko tawata Emmanuel Macron déclare sortie makko mo sakkiti wadde on hankin ka page makko, kanko Emmanuel Macron. Donc, en yi'i kadi Trump, kanko décision Trump ka décidé ko. En yi'i kadi président Corée di, Corée on, Kim Jong on, en yi'i kadi décision makko kanko ko ƴetti kon. Jama on no sikkude ko sama kala jokka. Ɓe annda ko guerre mondiale wona waɗede e waɗde noon. Jama o hannde, le monde cher, le monde est devenu cher maintenant. Comment est-ce que an yaltata, an inna vive Iran, ma vive Israël? Hara hiɗa anndi an hay leydi ma ni taw hiɗa ronkani. Yalte ɗo hannde noon, ɗo mi ƴettana en ɗo définition gooto. Parce que ɗo jama o no sikkude mi hulay, ma mi ƴenƴoto, ma mi hulay wulgol. Donc, si ɗum noon feƴƴi, mbeɗe tori on noon taw jama on partage ane live meɗen. En yi'i ɗo bombardement ji waɗaɗi ɗin, en yi'i ɗo bombardement ji waɗuɗi ɗin. Donc, en yi'i ɗo hiɓe ndarirde ɗi wastay ko football ɓe on ndarirde. Jama on no sikkude ko sama kala jokka. Hannde hay leydi ma ndi sa immanto fii mayre ko ma tigi tigi gerewil waɗa. Ko ma gerewil waɗa. Jama on no jooɗi tun e ɓaawo téléphone ji mum no wowla ko faala o, ɓe annda ko woni feƴƴude nder aduna non. En yii ko France ko ƴetti non. Jama on no sikkude ko wallugol jama on. Ɓe annda na wallugol hay e gooto. Wona wallugol hay e gooto. Ɓe sikkude ko wallugol jama on ɓe jokki. Donc, wona wallugol hay gooto. En yii déclaration Emmanuel Macron. Ko honno Emmanuel Macron wi? O wi kamɓe, kala jogitiiɗo passeport, dikkuɗo, marɗo suka, wakkiliɗo, ɓe inni si gere waɗi, ɓe on fof mawɗon ɓe naɓa on Chera Kanum, feroyɗon kaaƴe. En yi'i ɗo, ɓe inni hay si ɗa soodi cuuɗi, hay si ɗa soodi suudu Europe, si tawi gere waɗi, ɓe heɓaali mbuuɗi, ɓe heɓaali mbuuɗi, ɓe ƴette onon, ko onon ɓe confisque onon cuuɗi mon ɗin fof, ɓe yeeyita, ɓe naɓɓi, ɓe financira gereji ɗum. Nini hay militaire ji ɗin ka business ji wona waɗede. Fii hono mi yewtiri ɗum ɗo. En yi'i ko ɓe wi kon, an, hay hannde hay si ɗa wallini mbuuɗi, yaltini e mbuuɗi mon ni ka banque ji nani. Onon migrant ɓe aruɓe ɗo, onon jogitiiɓe kay mbuuɗi ka banque, yaltini e mbuuɗi mon ni. Parce que loi ji no waɗa e ndi leydi. Mi wowla e fii France, parce que ko France ɗo tigi anndi fii mum. Donc, en yii ɗo loi ko Emmanuel Macron waɗi kon. Jama on no sikkude ɓe ko wallugol jama, o annda na wallugol hay e gooto. Ɓe ƴetti ɗo kanko Emmanuel Macron. Hannde hay si ɗa wallini 5000 euros ka banque, yaltingol ko problème. En yii aduna no ɓe fewndi ɗum, ɓe no finance ude gereji. Ɓe yuppay tuubeeli mon, ɓe ndaara on, si tawi ko on worɓe, ɓe naɓe on fof moɗon Chera Kanum. En yii noon ɗe balle recrutement ko Allemagne won ko waɗde. Jama on no sikkude ko sama kala jokka, mais on faamaali. Allemagne ɓe recruti jama on ɗo. Ɓe recruti jama on ɗo, parce que ɓe anndi kamɓe gereji ɗi no ɓe fewndori ni. Emmanuel Macron noon, ɓe tawta fayda Emmanuel Macron décret, parce que Emmanuel Macron déjà kamɓe yi ko ɓe offensino kon ɗo e Russie. He, on faamaali. Ɓay tun ɓe wi'i ɓe faamata, ɓe jandata ko. Min mi, le combat d'un Arabe n'est pas mon combat, moi, moi le noir. Parce que en fof meɗen yi'i fewndo ɗeya balle feƴƴunooɗe. Fewndo nde ɓe immino ɗo, ɓe yehi e ndo président Union Africaine, fewndo nde Macky Sall on ɗo man. Fewndo ɗo yawno hiidugol e ɓe Ukraine ɓe. O inni, ah, wata on jooɗo de, wata on wallu de, ɗum, walle men menen hara grain on, hara wawaali kuppude, parce que en fof meɗen nganndi grain on wono Canada, Russie, e to, fof muɗum ino fota. Donc haray ko ɗum mi mari ko mi yewta jama o. Acce yaltugol winna vive Iran, vive Israël. Ɗum na laawol moɗo. I kippe fii leydi mon ndi. Jokkon ko jokki on, kon accon wowlugol fii leydi. Wata gooto yaltuɗo wowla fii leydi goɗɗo, hiɗo anndi leydi ma ndi no ndi fewniri non. Yalte occupe ɗon e golleeji moɗon ni. Immo ɗon combattre. Onon ɗo suti ko meɗen. Enen en waɗay tun ɗowtugol aduna o. Hannde chemin de fer, Laggine jawde, ko jawde Laggine mara kon. Ko inetegol man. Fop muɗum hino naɓa France, hino mara France. Jama Laggine wowlata fii ɗum non. Ɓe wowlata fii esiraaɓe Mamadi Doumbouya ɓe jawle wonaɗe ɗe naɓeede France. Enen ko en wowlu ko concernant en ko wowlen fii Israël. Mbeɗa yiya blogueur ɓe fulɓe wowla ɓe wowla ko mi wolta kon. Ɓe yalta ɓe wowla fii Iran. Grand, acca hakke non. La wadde live. On faami kam. On yiyata ɗo jamais de la vie ko ɓe woni kon wolde fii ɗum. E on nani ko mi wolani on kon ɗo jooni ɗe balɗe. Jama on o sikkude ko wallugol jama, annda na wallugol hay e gooto. Yo jama on immo darto, holla jama on, holla leydi men ni ko ɗo duwaɗen enen kadi immade. Ko ɗo duwaɗen immade waɗen gere. Ko ɗo duwaɗen immade enen kadi fellindire, ko ɗo duwaɗen immade hirsindire haa hetten ko men kon. Wata gooto jooɗo, wata gooto ƴenƴo. Immoɗen enen kadi dartanoɗen ko men kon. Wata gooto wulu, wata gooto ƴenƴo. Immoɗen dartanoɗen leydi men ni. Sen dartanike ni, ni Laggine hetta e leydi men ni. Sen dartanike leydi men ndi, en hetta e leydi men ndi. Miɗo yiɗi ɗo woɓɓe feetuɓe kono windano lan, ɗo inna lan mi artu ka. Min mi hula hotugol ka leydi an. Ko waɗi jama on, iɓe faamaali hunde wotere. Si tawi en fof meɗen en anndi Laggine no fewndor ni, hiɗa jooɗi, hiɗa jokki, hiɗa ndaarde commentuji ko fe'ata e peeji goo, hiɗa anndi leydi ma ndi no fewndori non. Ah, jooni noon si Emmanuel Macron en yii ɗe balɗe ɗo, 65 millions d'euros ko jeluɓe naɓuno Laggine fii finance ko ɗo propagande Mamadi Doumbouya. Jooni ɓay ɗum noon en yii jooni ɓe lannidi ɗum noon. Pression on ko communauté international joƴƴinani on nini Mamadi. En yii yehi haa tawi ko maa ɓe ferma médiaji ɗin. Parce que ɓe innuɓe si yehi haa ɓe waɗi référendum, ɓe feƴƴi ɗum, ɓe organise élection, ɓe udditane ɓe pour une première porte. Mais pression mo communauté international waɗani ɓe on, ɓe yii ɗum noon, ɓe daari, ɓe tawi way hannde kadi ɗi référendum mo ɓe fixe e septembre prochain ɗo, ɓe miisi, ɓe hawrindirno ko noon, ɓe décidi ɗon e ɗum no référendum waɗa, hara ɓe lanni ɓiƴude jama on, ɓe lanni ɓillude ɓe fof maɓɓe, ɓe waɗa ɓe ko duwa ɗon. Parce que en fof meɗen en anndi. Si tawi ɓen noon yewtiraama noon, ɓe inni hannde kadi ɓe wadde communauté international ko wi'i, CEDEAO ko wi'i, ɓe ni jama Laggine on si immike, darike, dartike, ɓe wallay ɓe. Ɓe inni ɓe wallitoto ɓe. Yo jama Laggine on immo tun daro, ɓe wallitoto ɓe. Mais jama on no jooɗi, no ƴetti jiifaaji, mo ukki juɗɗin ka jiifa, no wolde ko fe'ata Ukraine, no wolde ko fe'ata Russie, no wolde ko fe'ata fii France. A yi'ay suka ɗo Guinéenjo, heɓaaɗo Guinée, ari naati France ɗo, mo jooɗi, a tawata sa lanndike mo fii Europe, o wolante fii peeji Europe ɗin fof, o wolante pays kala e quartierji mum. Mais sa lanndike mo fii leydi makko, o innay o anndaa. Sa lanndike mo fii Fouta Djalo, o innay o anndaa. Sa lanndike mo fii Basse-Côte, o innay o anndaa. Sa lanndike mo les quatre régions naturelles, o innay o anndaa. Kanko hara ko fii lumana tun, ɗoytugol tun aduna on yaala ko wooli wo ka réseaux sociaux. Immoɗe teddinon hoore moɗon fii no dartanoɗe leydi men ndin. Wata gooto ƴenƴo ɗo wowluɗo fii Russie, min wata gooto ko mantu. Ko ɗum ɗe balɗe, ko yewtano fii, yewtano ɗe balɗe. Ko tawta yii oya suka o wonɗo blogueur, wonɗo waɗde nanto ɗo vidéoji. O yaltuno ɗo attaque ɓe lumminotooɓe ama. O inni o onon on faamaali. Aduna ko fewndo ko guerreji on memminaade de. À l'instant là où je vous parle, wallahi, Russe ɓe ɓen, e Iranien ɓe ɓen, ɓe fof maɓɓe ɓe naɓi ɗe batonji maɓɓe ko ɓeynata kon, les sous-marins ji maɓɓe ɗen fof ɓe naɓi ɗe, ɓe wallini ɗe ko nder man. Parce que ɓe anndi ko fewndi ko nini, wona sama kala fewndi. Donc, jama on yo watta nun noon hila moƴƴa. Yo ɓe anndu na sama kala fewndi nini fes. Wata gooto ƴenƴo. So on jooɗike ɗo, on wowlaali fii ko won ko feƴƴude ka leydi men, wallahi on annday. Parce que Lagine, vous avez parlé. Ko nini duwaɗen immaade, gereeji ko woni ko waɗde e aduna o nini, fii no ɓe hettira hoore maɓɓe, fii no ɓe waawira. Enen kadi immoɗen gere, waɗen gere ka leydi meɗen, hette leydi men ndin. Immoɗen waɗen gere ka leydi meɗen, hette leydi men. Se immike en darike, wallahi se immike en darike, en dartike, en hetta leydi men ndin. Mais se en immaaki, en jooɗike, en jokki haaju meɗen, leydi men ndi hettataako non. Si ɗum feƴƴi, nodditaneɗen ɗo sukaaɓe wonɓe ɓe wiide kamɓe ɓe faami. Ɓen noon mi woola, mi haalaa hawjan, ɓe créé ɓe mouvement réformateur de l'UFDG. Mbeɗen miijani ɓe, wallahi ñande mi cikkani ɓe, wo ɓe annda kamɓe tigi mi hewtani. Mi hulaa noon wowlugol innde maɓɓe, fof maɓɓe. Ko hiɓe anndi ko homɓe mi woni wowlande. Oya maɓɓe, ɓe fof maɓɓe ɓe anndi. Fuɗɗore patron maɓɓe mo ɓe hoolori on. Mi alaa wolde fii. Kono ɓay hiɗon anndi.